hota wandane gantuji mum lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne waddima hota wandane gantuji mum naflu ganni yoda innamal a'malu biniyati usta bakatuji bede baraji ma shahru ramadan itande foko lewru gi jangon be tawtoraka dum hoto hat hore ma nyamda yarde tawa hora nela putuda ko hore ma na tina jokudem ko todda kima ine bonna nyalo mama sabu gita mane ko napi ma kamedam galma wade tede ma mu mene ko kore Bogar ay pap ala Bogar kadi hollum ya hot fugo baba na re afruji ana jodi do suno me senga ne dari ken fu gudde are afruji hollum badar se mashallah alhamdulillah nure nan do sinema kon ngari mi erta jun wallahi ma jalli ay ben sa بابا السلام عليكم. وعليكم السلام. وسوق سولورين. بوكر هون مير مي بامي بامو. وسوق سولورين. لمبدا كاو ما شاء الله مودي مني ما شاء الله مودي مني جابتني ما شاء الله مودي مني ما شاء الله مودي مني ما شاء الله مين مسؤولنا واحد لوهين وا سود لوهين سود an wañar fayde mi suudu wallahi komi jeeɗo tan kaw hakko edem de lasdi ko baade halga heedi bismamo joro e bismillah addu leeso wallahi dum hebi dum den moddi suudu luurende no wooti inchallah no wooti kono noon dum tan cohli kono noon badda sardi dawirtu nangu bangi ala acci wert ala problème so acci ka werti yoni wopirni Bocar wertata dum lala o ko jahu joni yimbe o nyallinobe suudu luurende no wooti inchallah taw min ko dum tan cohli heɗor tan non kono noon gallo ne waɗi sarɗi bay no holli aɗa andi koye lewru korko wona wallahi kaw lewru korko yimi wodi wallahi gallo hoorete inchallah ko hoorete mo hoorata waɗata e gallo gallo fof hay kuɓeje ɗe no koora anani est ce que aɗa hooran kaw min gam koore goto ɗum egginam so gonnomto so haɓɓe goto warta kadi luwas woni muusi mbimade min ɗaka ɗo kortam mi wawa wondude mabɓe ɗum tegam yaade mi riiɗo suudu won mi riiɗo to hoorami moƴ wadde minnen kadi ko kooro tan jiilotomi kaw mboɗemi wallahi mboɗemi suudu luurendu ene woodi te kadi so luwirte heewani ujunnaji 5 kaw ujunnaji tiɗani no fewi tiɗani ujunnaji tiɗani suude luwiro ko ɓuuri ujunnaji nogas eyyi ala caɗele tangra ujunnaji 5 ala caɗele mi an so faami ɗum noon wawiri e galle laamaɗo galle laamaɗo korko ko hoorete inchallah ɗum kay watta caɗele ɗum noon a wi aɗa hoora da iman komi kooro kaw so mi yiima hoorani titi dewor ala caɗele o noon ko ɓiyam mi donkanɗo a pari ali sarjeji ma inchallah so mbeɗa haala heɗotomi a haali haalama kay minam haala haalam ko kalta gallo wona mbiɗa galle ko galle amadou min noon haalamma kala ko jiiɗa ɗo e galle wi mik a faami soɓer hooro yo somo horta yo ne prend ton affaire a faami kono ɓiyam pour dubbam peɗel mi haalante tan eyi heɗemi seeɗa dubbam peɗel tan heɗemi seeɗa guilmi so yettade ayi ɗo a hoorat welma mettuma koora anani ɗum noon bagage ma sa welama janggo sa addi avance ma naat
inchallah ala caɗele wadde fadde mi yaha mi addot bagage o mi adda avance o ko avance o tan woni gandanɗa hoore mbi o artanta eyi kaw moɗum yaha jaram no nin moɗum ya jaram masa ɓiyam a jaram mingam ɗum gam tawanimi ɗo Bocar kawa jarama Bocar baba seppira liɓa e koyɗe esum wona bonko donc min fayi suudam ya mi senni Allah Bocar o so woni ɗo so yima hoorem Bocar kom borom bandira wassalam Kore, sabu koko forla e me. Kore, farilla nelado. Ramadan, Sharu Ramadan Kareem.